Jaaraama, min mbeltiima. On njaaraama, min mbeltiima. En mbiya sukaaɓe ɓe noon. Emin mbiya sukaaɓe ɓe noon. Yo ɓe ɓeydu tiinnaade. Yo ɓe ɓeydu tiinnaade. Kala no ɓe tiinnori. Kala no ɓe tiinnori. Yo ɓe tiinno. Yo ɓe tiinno ko ɓuri ɗum. Won ko kaalanoomi e mawɓe maɓɓe. O wi won ko haalnoo e mawɓe maɓɓe ɓe. So tawi ɓe njehi to école ko, so ɓe njehi jaŋde to. So to bannge jaŋde to. Woto ɓe njaɓ hare. Woto ɓe njaɓ hare. Kala kolluɗo heen fitina. Kala kolluɗo heen fitina. Yo ɓe kaalan ceerno o. Yo ɓe kaalan ceerno o. Yaltine. Yaltine. Sabu wonaa ɗum waɗi duɗal ngal. Sabu wonaa ɗum waɗi duɗal ngal. Waɗi duɗal ngal. Waɗi duɗal ngal. Ko rewɓe jokkondirde enɗam. Ko jokkondirde enɗam. E wallondirde. E wallondirde. Haa gooto fof waawa dañde heen. Haa gooto fof waawa dañde heen. Ko nafata ɗum. Ko nafata ɗum. Emin njiɗani ɗum. Emin njiɗana ɗum. Emin ñaagi Allah noon. Emin ñaagi Allah noon. Yo Allah rokku en ɗum. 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 Sabu ko nande duuɗe Ɓunndu ɗe. O wi sabu wonande duuɗe Ɓunndu ɗe. Haa Fuuta. Haa Fuuta. Sukaaɓe ene mbayi heen ni. Sukaaɓe no mbayi heen ni. Enen ɗo e Madina. Enen ɗo e Madina. Si en keɓii ɗum. Si en keɓii ɗum. Ko weltaare meɗen. Ko weltaare meɗen. Bisimilla mooɗon. Bisimilla mooɗon. Onon arɓe fof min njaɓɓiima. Onon arɓe ɓe fof min njaɓɓiima on, min mbiya on bisimilla. Min mbiya bisimilla. Min mbiya on bisimilla. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Joƴƴina poɗo e hoore baldi makko, ɗon o ƴeewata laaɓal makko. Min ngari ko wiyetee ƴiiƴam jaarge, jaafoɗon. Mawɗo debbo hay docteur eɓe nana mbitta enen njiilo holko wonata sababu ɗum. Ɗum ɗon fof neɗɗo dañi ɗum ko e duɗal. Donc arɓe jannginde ɓe so ngari e fuutankaagal ngal ma keɓ ɗum ɗo, ma teddungal ngal keɓ ɗum noon. Minen fof min kawri ko Alseyni Nguet arata ɗo. Ɗum noon ko chance mawɗo wonande duɗal ngal, ko chance mawɗo kadi wonande duɗal Sunnat. Sabu ko e mawɓe adiiɓe jannginde o jeyaa. Kadi mi haali jooni ko ingénieur mawɗo. Ene waawi ni so ɓooyi so a renaaki, miɗa anndi sukaaɓe worɓe ko wayno Baabo en, joom mecce en ɓe. Ene mbaawi wiide Alsan waɗno, Alseyni wannor min duɗal worɓe. Ɗum kam mbiɗa anndi ma sukaaɓe worɓe mbiyay noon. Njalɗon, njaafoɗon, so haala juuti ñawat. Eɗen ñaagi Allah, yo Allah won gondiiɗo. Yo Allah hokku en sago e koye men. Oɗon ɗacca haqqe no feewi. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ñaagi mon duwaaw, kadi min neldi on duwaaw. Gooto fof ɗo woni ɗo ene woniri ni. Tawi kadi ko e innde goomu jaŋde Madina Gounass e gardugol professeur Ahmad Tidiane Kessa. E ko yettere alhamdulillahi no feewi, no Aliou Seyni Nguet wiyi naane ni tan, en ndewat heen ɗoon seeɗa. So tawi min ngimmi Madina Gounass min ngari ɗo, ko Madina Gounass min ngimmi, ko Madina Gounass min ngari. Sabu ɗo ko gooto e galleeji ceerno. Ko ɓesngu ceerno woni ɗo, waɗde ko ɓesngu ceerno immi to ceerno, ari e ceerno. E ɗum ɗoon, bisimilla o ko baak. Ko ɗo amen ɗo min ngari. Waɗde ko adii fof, ko yettirde ɗumen Allah no feewi. Ene gasa ko huunde yiɗanoonde ko ɓooyi, kono ko jooni Allah hoddi ɗum en am. Ɗum noon ko mbelamma mawɗo wonande goomu jaŋde. Sabu goomu jaŋde alaa ko woni darnde mum so wonaa wallude ɓesnguuji juulɓe fof, yawtini ɓesnguuji Madina tan, ko ɓesnguuji juulɓe fof no mbaawiri anndude diine mumen, tawi kadi koye ɗemngal mumen. Ko huunde yettirteende Allah. Eɗen nganndi noon, so wiyaama goomu jaŋde, en mbaawaa haalde taw en kaalaani ceerno men, Ceerno Mahamadou Jalaluddin, mo ngannduɗaa ko kanko woni laawol men feewde e ceerno, ko kanko kalfinɗen, ko kanko kadi ardi en. Kala ɗo njaaɗen, ko kanko njaaduɗen. Professeur Ahmad Tidiane Kassé, ko kanko ardinaa tuggi Madina haa yetti Gulumba. Noon ceerno Jalaali wi, ɗo kala ko janngete ɗo e Pulaar, ko kanko halfinaa ɗum en am. Tuggi Gulumba fayi to ko Saad Amadou Baylo Sy. Kono ko ɗo doccital ngal huɓɓi, nokka nawa to. Ɗum ko huunde yettirteende Allah no feewi. No mawɗo men o wi ni jooni, Ceerno Ahmad Tidiane, to en njii ɓee to so ɓe ndefto, hol o holliri wonde ko yo en ñemmbu ɓee to no njanngi haa woni eɗen nana, eɓe ndefto diine o, eɓe mbaɗa fof fof, tawa ko rewɓe. Waɗde so tawi hannde ɗum ari e men ɗo, wonaa ari e men, ko ɗo immi yehi toon. Waɗde so tawi en mbiyaama en ñemtin ɓee to, ko ponɗen waɗde mbiyeɗen yo en mbaɗ. Ɗum ɗon ko heen huunde yettirteende Allah no feewi. Hannde noon, ko mbelamma mawɗo wonande min, nde njaɓɓiɗon ɗo goomu jaŋde, tawa alaa ko woni sabaabu o, so wonaa goomu jaŋde ene ara, ene darna ɗo duɗal, nde gasa tawa darniino ɗo duɗal, nde tawnoo so tawii a yii neɗɗo o heɓii huunde, huunde ɓocciti mo, mo dartitinde laawol ɗimmol, omo yii e mayre nafoore. Waɗde noon ko yiɗde maɓɓe jaŋde, yiɗde mon jaŋde nde, haa teŋti jaŋde Pulaar nde, nde tawnoo kala ko janngetee e diine o hannde, so a janngii Pulaar o, aɗa heɓa ɗum e nam, taw kadi ko e darnde goomu jaŋde e ballal muɗum e defte Ceerno Jalal e ko nanndi heen fof. Ɗum noon waɗde hannde, so tawii min ngarii ɗo, emin njetti ɗum e nam Allah, emin njetta on kadi e jaɓɓaade hono ngon ɗon bismaango, kono kadi e renndude mon e yiɗde ɗum e nam, haa min mbaawi on addande almuudo potoowo wallondirde e mooɗon. Wonaa ceerno min ngaddani on, ko almuudo min ngaddani on, nde tawnoo ceerno ko gooto, enen fof ken almuɓɓe, banngeeji ɗi fof, hay so ko Pulaar to, wonaa to ɓuraama to, banngeeji ɗi fof, enen ceerno ko gooto tan njogiɗen, heddiiɓe fof ko almuɓɓe. Waɗde nden, on ɗon almuudo mo min ngaddani on o, ko on jogori wallondirde e mooɗon haa mbaawon heɓde ko poɗɗon dañde ko, walla ko woni ngiɗuuji mooɗon ko so hawri e weleede Joomiraaɗo. Emin nganndi noon on ɓooyi ɗum yiɗde, on ɓooyi ɗum haalde, kono huunde fof nde Allah hoddiri nde, ko ndeen arata. Min noon, ko min totta yo mi uddit konngol ngol e innde goomu jaŋde fof, e hollirde weltaare mum, e jaɓɓaade bisimilla mooɗon o, e waawde wiyde on, min ngarii renndude e mon e kikiiɗe o, yaajaani, kono kadi faaɗaani, heewaani, kono kadi famɗaani. Kala ko dañaa heen ene waɗi barke, yo Allah rokku en dañde heen ko yiɗaa ko, sabu barke noon sallallahu alayhi wa sallam. Allah jaaraama, on njaaraama, jaaraama. O gaddanɗen o, ko momin kooli jaŋde muɗum, momin kooli darnde muɗum e jaŋde Pulaar, mbaɗɗo heen ko mantini haa oɗo sahaa mo kaalten. Wadde so addaama ɗo hannde sunna, sikke alaa, so en ngonda makko e lebbi ɗiɗi, lebbi tati moƴƴi, eɗen ɗamini inchallah ma wood ko dañaa ko ngannduɗaa gorgal watta winndude leetar, kala ko winnda watta janngude inchallah mo wala. Jooni noon wini e mbaɗa yimre tan, nde wonnoo ko haalte ko banndiraaɓe kaali, yimre nde wiyetee ko Waccu Teskotoɗaa. Waɗi yimre nde ko Ceerno Mouhamadoul Kabirou, mo Ceerno Jam Tijaan, on waɗi yimre nde. Waɗi en nganndi feere men ɗo koye men, en njanngi Pulaar o haa mbatti waɗde jime. Ceerno Mouhamadoul Kabirou on waɗi yimre nde. O wi ko Waccu Teskotoɗaa. O wi ko mi fuɗɗoro bisimillahi, mi juula e Rasulullahi. E he mon fulɓe fasiraaɓe am, mi yiɗi on sannde nde ɓerndam. Tinon ne paamon jonde alaa. Mo serendi fof ko ɓaawo ɗala. Njiɗen ɓamtaare men njanngen, ɗemɗe men caakten. E pullo futtooɗo giɗam, masintooɗo keɗoɗe kam. Fuuta Jaloo e Nigeria fof keɗoɗe kam, e Burkina fof fof. Fulere ɓunndu bannda men, ko enen fof ndenndi ɗemngal men, ndenndi pinal peewtal fof, Bumba e kam e jawkal nuunɗi. Te njooɗi sehilaagal kam kotti ko ballal fof. Woto njaɓen ceeral kam e luural, haasidaagal e kawtindiral paamen. Ko añɓe men ndewi e men, ina ceerndina gonaangal men, en potaani jaɓande ɓe ɗum, haani e men ko firtirde ɗum. So jaŋde alaa, ko majjere jogori lomtaade ngannden tan. E heema moƴƴo janngo njiyaa, woto an jaŋde saga koya. Mo yeyta binde nguurndam mum e nguurndam jawdi foti tettin ɗum. Te tiinniti wonɗi nela ngela, waasdam janngo ɗum en ɗela. Ɗela kadi ñoore mbele jiiɗaade joom e kaaji haa nguurda. Ñoore no fof ko moƴƴi e teen addan noon huuteede. Ɗela kadi ngannduɗo haasidaagal, ko ɗen tigi nusku leñol men. Nde tawnoo bannde dañi ganndal, a foti weltaade sehil am. Banndiraaɓe sehilaaɓe, musidɓe tedduɓe, yimre Ceerno Kabiru, mo Ceerno Lam Tidiane Ba, e sawtol Amadou Samba Lo, nangel en ɓuuɓri yontaaɓe. Allah jaaraama, on jaaraama. Sikke alaa, en calminii denndaangal banndiraaɓe arɓe e konnguɗi ɗi ngannduɗaa ɗi, e belɗi dakmuɗi, belɗi heɗaade kadi baɗɗi faamuya. On njaaraama no feewi. So ɗum ɓenni, en ngartat e yimre mo ngannduɗaa ko ene gasata ko Ibrahima Sarr, mo Ɓokki Sarankooɓe waɗi nde. Noon nde yimre nde wiyetee ko Dental. Mbiyen aduna hanki, gila ko ɓooyi ko e rentunooɓe, yumma e baaba jiidunooɓe, bone e jam renndunooɓe. Kono hannde ko heewi men ko fecciiɓe, batuuji e ɓamtaare wuro en natti hawrude, haajuuji en natti jogodaade, aduna wonti aduna hooram hooram, wa hay gooto waƴaaka banndam walla horiram. Huunde fof tan yo taw ko ka am. Moni kala nana sitti cegeneeji mum, ina siiñi ñiiƴe mum, ina ndaara no siɓori ƴiiƴam banndum. Ndaw ko hamni so ɗaɗi ngontata buruuti joomum. Mi arata ma, mbiɗa fijan ma, mbiɗa jalan ma, haa cikka e moƴƴere alaa mo mbiɗa fonndu ma, kono so a welsindiima tan, ko mi gartotooɗo Allah e balɗe ma. Hannde waɗan Allah alaa ko waɗan jeyba ma. So a waasi teeyaani yimɓe karmina, kono so a ñawi jaawiyaama alaa, laatoɗaa no cukkaɗo e bolon, tawa hay fof dañata. Foftere ma tan ko waawan hoore ma. Haaju njogiɗaa joome kolla, ko kanko woni toɓo ƴiiwoonde mawnde ndiyam mum gasata ƴeewnoore njabeeri ma. Kono lorito e Allah pellita. Fittaandu ya heɓ dow leeso lelɗa. Aɗa fadi haw rokku ma, soko daraade mbakkoɗaa kaɓirɗe ma, laawol ɓamtaare hollu ma. Ibra Ibrahima Sarr, garantel mi, on jaaraama. Wonande en arde kadi hawruɗo e uddugol ko duɗal, kadi yettude Allah no feewi kadi e banndiraaɓe e tawtoraaɓe ɗo ɓe. No mbiɗa ni, mataw en kebbinta haala, en payata tan yimɓe rewi heen e ganndal. Ganndal. Ganndal ko farilla suka e mawɗo mum. Ko Allah farli e jiyaaɓe mum. Kono ɓuri teeŋtude joom haqqille huutoroo ɗum, moƴƴina njorto mo Allah fawi dow mum. Tawa ko neɗɗaagal gollirde huutoraaki ɓernde mum, huutoraade ɓernde yaadaani haqqilantaagal a rokki ɗum. Neɗɗo yo rew Allah e jamirooje mum, reento geɗe jaasɗe ɗe njaadaani ko Allah yamiri ɗum. Rewde Allah e jamirooje mum, yo rew Allah e jamirooje mum. Ganndal ko rewde Allah e jamirooje mum, kala jin ɓesngu mum, ma taw ko ɗum woni ɓural mum. Ɓamtaare leydi e taariindi mum, ko ganndal ardii ɗum. Hooreejo leydi kala rewɓe mum, galo e ɓesngu mum, ɓeen kala ko ganndal woni faayiida mum. Demoowo ngesa e gollidiiɓe mum, galle ko taari woni koddigal mum. Ganndal wonaa tan janngude binndi haaɗi e mum, won jannguɓe binndi paamaani hay batte ƴellitaare ngenndi mum. Kono kadi won jannguɓe paami, pammini ɓesngu mum, ko ɓe coklaa e ngenndi mum. Sabu ko ɓe ɓamtata leñol e leydi mum. Sabu ko ngal faayidaagal a rokki ɗum. Ganndal ko ɓural ɓurɗo rokki ɓurnaaɗo mum, binndol noon ko moftirde gannde mum. Ɓanndu ko hurum joomum, hurum noon ko ganndal waawata huru ɗum. Ganndal ko famɗa suura joomum, so heewi ma won laamu, haala heɗene ko ganndal mum, kaaldoowo ganndal yedduɗo weeɓata ɗum. Sabu so haali adda dalil mum, tawa ko goonga tawta ɗum. Ɗaɓɓude ganndal ko farilla kala juulɗo jiɗɗo sellinde limanaagal mum. Gannde ɗe mbaɗi ko pecce sifaaji mum, ɓe ko gannde diine woni ko Allah fecci ɗum, ɓe ko gannde leɗɗe woni ko Allah yiɗi ɗum, gila ɗaɗi haa e sirooji mum. Ɓe ko sifotooɓe yimɓe gila wiccu haa e jaɓɓal mum, ɓe ko gannde nayi, beyi, baali, pucci e sifaaji mum. Waɗde gannde koko mbeñondiri sifa mum. Kaaren ɗo haalal gongol, Allah jaaraama, on jaaraama.